يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار jaar sama ginnaaw timingol ngol yooɗi ardiɓe ɓe pewni musidɓe ɓe pewni ono rewɓe hen ɓe on pewni yo Allah yoɓon moƴƴe ko waktu o faari oɗon ka hande fof oɗon ka hande fof onon fof calmodiren ɗo kalde ɗon oɗon kandi hen mo wonko o faari ko fonde ko heeɓi ko ɗum udditi lawol ɗaccene Allah yo Allah hokku waktu goɗɗo ɗo yaaji tawa kono jiɗirɗen ni mbaɗen no jiɗirɗen ni joni kala ko manki on jaafoto fuɗɗode ko noon wayi hunde fuɗɗotako timma gasa fuɗɗoto ko seeɗa ha mawna ha heewa ha timma Allah waɗi hande fuɗɗode yo Allah hokku en ɓoyde hawrude hen Allah moƴƴina o moƴƴinanami o moƴƴinana on
anniyam e anniya mon e koye mon e ɓesmuji mon fof yo Allah yettin anniya ardiɓe ɓe musidɓe ɓe o Ahmad e wondiɓe mumen adduya maire e wonnoɓe ɗo e adinoɓe ɗo e joguinoɓe miijo ngo e wannoɓe hande Allah uddiri yo fuɗɗo kamɓe fof yo Allah hokkuɓe wune ɓe jarama goto hen fof to anniya mum moƴƴo ko yidde mum ko gorsa mum tawdi yidde ɓandu men kamɓe koɓe yidde am kono noon fof no ɓuuri weldemi fof ko bandiraɓe mam woni yiɓɓe maɓe toon ina wawno kamɓe ɓe gona yiɓɓam tan haɗa ɗon tawa heddiɓe ɓe jantani hen kono heddiɓe ɓe janti hen jonni ɗum pewni ɗum neɗɗo goto yoɗata neɗɗo ko yimɓe jonata ɗum kamɓe meɓe soɓe gaddinomi mi ari mi tawi ala jiɗɗoɓe ala moɓe gonni maman kam kono ma eɓe jiɗimi gila toon mi ari mi tawi ɗo ɓe jiɗimi ɗo e ɗo ɓe jiɗamini ɗo eɓe jiɗa ɗon mi weltima yetti Allah ɗum no rokkami sembe ina weltinami e jeeyede e wuure he ina weltinami e yantude e wuure he sa yante yimɓe wuuro e yiɗodirɓe gurdam ɗam welat sa ari eɓe jiɗodirani gurdam ɗam mettat mi andi oɗon guurdi oɗon beeli wuurdude yo Allah nawru yeeso yo Allah addu moƴƴere e wuure he ha ɓuura ɗo yo Allah wuuru nokku o wuurna nokkuuji ɗi fof wuurna diwan o fof ɓamta ɗum ha yetto ɗo en miijanooki barke Allah e nelano Allah yo Allah jaabo yo noon mbaɗen duwaw koye naange nderi ɗon moftu hono faadi ko sabi ko haalde e mon mi yewtide e mon mi salmodira e mon mi juulda e mon mi wonda e mon ha goto fof ɓernde mum welto fodde darde mum nde kono waktu o jaɓani ɗum hande sabi banggue goɗɗo paɗaɗo o e te ko ɓen gadino kono kamɓe ɓe mbawtima ɓe dokki on gueɗal janangal mine mon fof en gurji kaake janane yo Allah jam jaɓe duwaw amin duwa ko amin e amin tan haɗuyi mon fof cuuɗi ɗe bimi fof mbaɗe hen amin amin yiyande nde tan yoni yiyande wondude e weltare ɓuuri salminde gondude e gañade jettuno Allah jamma e ñalawma kono hande kadi oɗo ñalawma en ɓeydima yettude Allah sibi eɗen gandi ko en ɓeydiɓe to Allah eto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eto ceerno men cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu eɗen keeɓi haqiqa ko en ɓeydiɓe toon sibi garɗo ɗo o eɗen gandi ɗum hay goto men majjani mo felo makko tan ko jangguinde alqur'ana e felo wajade l'islam e ñamminirde jiyaɓe Allah saabi Allah on so are men kadi o wi o weltima enen de ɓuuri weltade eɗen keeɓi haqiqa kala ko dañi ko enen ɓuuri dañde eɗen ñaago Allah enen e makko fof
yo Allah fandinana ceerno Samas ceerno Mouhamadou Samas kalif ma Allah amen kalif ma Allah wuro ngo kalif ma Allah diwano sinno ko sago amen ñallaɗo baalaɗo ñaltaɗo kadi mbaala kono ko min dañi ko min jawani amin jetta Allah noon nulaɗo muɗum amin jetta Amadou Dawa kanko de haalani min wonde aɗa ara ɗo yo dental ngal tintu yo almuɓe tintu ma ar e raneru won tereji ma jiyataɗo so a iwi ɗum gara ha galle calmodira e julɓe duwodira e mum minne hanki de julɗen juma mi habri ɗum dental ngal mbiɗa heeɓi haqiqa yimɓe nan toon soɓe kulano tan ɓe mbiyanno yoɓe konkane ɓe gama yoɓe konkane ɓe gama hakke maɓe weltade sobi min ɓooyino ɗum yidde ɗum ɓooyino yiɗede kono ko hande Allah ñaawi hay ceerno haali ɗum o wi sababuji mbaɗino ha heewi ponnoɗi addudeɓe kono ko hande Allah ñaawi ɗum noon mbo Allah ñaawiri o mbo Allah ñaawiri o on dañi wune o sibi ko kanko fuɗɗi ɗum gaddo ɗogol ceerno Samas so en jiiɗi mbiyen ko Amadou Dawa fuɗɗi ɗum min de meeɗan yiidemo ɗo ceerno Samas ari ɗo hande goo ɗum noon en jetti Allah en jettimo kanko Amadou Dawa yo Allah juurno balɗe makko moƴƴina battane makko kala ko sohli e nokku he yo Allah waɗan mbo ɗum kala gonowo sababu ha moƴƴo ara yimɓe daña moƴƴo o naftoro moƴƴo o on yo Allah humtu haaju barke rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam anne sinno mbiɗen jogui ko ɓuuri a jarama min mbiyatnomo noon kono min ngala ɗum dental raneru foof salminima juurimama amin jetti Allah amin jettimo o yahata ko min tinani o waɗata ko min tinani kala komo waɗa o teddinirat min o haalanat min so min dañi haaju ko faati e dewal Allah min kalanimo o waɗat hen fodde makko juma raneru mbo kalmi o ko kanko foof adi wadde hen tonuji nogas sima kadi o woni sababu ha min jeehi Dakar min jodde Macky Sall min kalani ɗum juma o woni sababu ha Farba Ngom en gari ɗo Malik Sall en gari ɗo dokki juma o 40 tonnes kanko woni sababu sibi min ganda ɓen kanko nangue juuɗe mabɓe o addiɓe ha galle almami o wi ko onon kalata haajuji mon min mbi haajuji amen suudu Allah nani ɗon e ɗon ɓe dokki min 40 tonnes alay sago noon min nannuma ɗum aɗa weltino kono ɓeydoɗa weltade amin jetti Allah amin jettimo amin jetti julɓe ɓe foof amin ñaaguima noon ko min kaali ko allahumma salli ala rasulillah diine ene haale e raneru ma tongue ñalawma hande o hono ceerno Mouhamadou Samassa ceerno men guiɗo men sehil men immima Matam ari ɗo e raneru yiide kadi ɓe ganduɗa ne lombimo e ɓerɗe makko mabɓe kala hande to ceerno rewi yimɓe jalti galleji mumen hollude beelama mumen e weltare mumen garal ga ceerno Mouhamadou Samassa min mi fotani ɗo haalde komi almudo so ceerno mum haali haalata kono e ɓerdam ɓufde e weltade ko weddade tan ɗiɗo konngodi ceerno e wiide on raneru weltima e garal ma ɓerɗe amen ɗuuɓi hande kadi yo yimɓe gandu kala bawɗo yo fiɓ ko yiɗi Allah so Allah jaaɓi humtanat ɗum ɓayde oɗo jeeyaɗo Allah nanɗo jooɗi kala bawɗo yo fiɓ haaju mum e hammu mum so Allah jaaɓi ma Allah humta ɗum yettude aussi préfet département Raneru mi noddi nombo o wi kam o ala ɗo kono adjoint makko o waɗi ɗum instruire nde sécurité o ardata ɗo commandant de brigade Raneru aussi commandant Gueye mi noddi ɗum kañum neli ɓeɗo arɓe ɗo e capitaine de compagnie Raneru ha hande ɓen fof kadi darima ɗo kadi ceerno to banggue sécurité o eɓe jette eɓe jarne
en mbawa rowde haala ka en kalani ɓe ganduɗa kañum en jeeyi ñalawma o woni sanɗaji woni almuɓe en mbawaɓe yejjitde jimɗe mabɓe ne jurmini jimɗe ɗi ne beeli mbiɗa andi kadi ene jeeya kadi ko weltin ɓeydini weltade ceerno kadi hande e ñalawma raniru oɗo mbiɗa yanana so hooti mawmijo o arino raniru e subaka he o hooti ɓernde hewde teb kono ceerno bisimilla ma mbiɗa wima nane ngol woni goo eɗen ñaagui Allah nde ɗum wonti laabe e laaɓi gati suudu nduɗo Allah ndo ceerno Hammadou Samassa joofi en ndu mbiɗa wi almuɓe ɓe foof yo daro hen so Allah jaaɓi ma en duttodira makko ko ɓoyata e gaddogol ceerno Hamidou Thiam e Mamadou Kouta ma en dutte makko kala nan mbo miijo men no jiruɗen to banggue galleji gonɗi ɗo ɗi galleji Allah ɗi so ɗum gasi ma en mbaɗ erago so Allah jaaɓi nde galle o gasata e law e cellal inchallah rabbi neɗɗo so waɗi balle moƴƴe haade yimɓeɓe duwade ko balle moƴƴeɗe duwantomo kala ɗo waɗi ene moƴƴi kono ɗo mbiɗa o waɗi ɗo o ñamli kono o ñamli koko jogori yoɓede o welto o ñamli mo ñamantamo haqqe makko o ñamli mo poñetake addu ñamande ma ñamluɗo Allah on jahata tribunal sa ñamli Allah a ñamli mo ganduɗa o yoɓete so datu o yonti huissier jolata hen o moƴƴini mi weltima mi weltima e onon sernaɓe e onon almuɓe e onon julɓe wiide on haaju on ko suudu Allah ɗum kadi weeli kam gaga ko waɗi hen ko onon wiide haaju mon ko suudu Allah ina welami oɗon jogue Allah haaju oɗon jiɗani Allah nokku momo innire tawa ko moƴƴo on anni ne welimi ngol konngol ne welimi kanko baɗɗo hen e kamɓe waɗɓe hen wona onon ɓe mbaɗani moɓe mbaɗani o hakkude maɓɓe e mum jobdidinan toon onon noon oɗon jogui jobdi tinnare e darade e weltare ma Allah yoɓon ɗum kono tawde ko Allah ɓe mbaɗani ma Allah yoɓɓe te kadi ma Allah gaynu ma gas Allah walli neɗɗo e ko mum ala ko haali ko makko koma omo walluma hen saka ko makko tiiɗi ko daroɗa pellita cellina sa darima a tiiɗi a felliti a sellini hay soko suuduma omo walluma hen saka suudu makko jokke tinnare jokke darde ma Allah wallu tema yetto tema feew yen kawru hen enen fof yen kawru hen ma gas ma timmu ma feew te yen kawru hen joni mi yaafo on tampi kono on tinata sabi weltare mon enen fof ñaagoɗen Allah yo Allah rendinen waktu goɗɗo e jam e cellal e kisal e moƴƴere barke nelaɗo Allah barke qur'ana mo jangi o barke ceerno men Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala waɗen hen anniyaji men duwoɗen en mon e joom kursaji en e dogu e kursaji ɗi fof enen fof janggen fatiha e salatul fatih dokken Sharif o yamirore nde o sakkita bisimilla fatiha e salatul fatih ya latif laabi jeeɗi ñaagoɗen Allah yo Allah waɗan en jam waɗa jam ko soynako en ñaago hen Allah yo Allah waɗan hen jam Allah hokka hen jam jaayi rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatiha gotol salatul fatih laabi jeeɗi gandine haaju yimɓe goto
Amin. Masa farlo ko tarikh fulɗo warate mi wata wiide noon ko goo makko arde ferlo mi anda kono en mbawi wiide kam ko goo makko kam yettade e nder Raneru o yetto e galle kilifa o yetto e wuro Raneru o ñalla hen mi sikki heewani mi anda noon seɗa wonno ko mi tinani kono ko tinmi ko heewani waɗani omo wawi wirtade ɗo noon o immo Dakar lawol Linguére Matam nan ɗo o faye Matam wasata kono kam tarikh ma jaggu kam 22 décembre 2018 Ceerno Samassa daraja mo Allah hokkimo o barkiniri hen ferlonkoɓe waro ñallani yimɓe e hakkude mumen ɗum kam yimɓe ne mbawi settade ɗum eyyi Ceerno Samassa noon ko min ko sehilam min o wari gallam Dakar o wali gallam Thiès wona goo wona ɗiɗi komin sehilaɓe no fewi ko ɗum taki nde nanmi omo ara nde mi fadani mi nodde mi fadani mi ɗum ɗo te to foti arde ɗo Amadane wano wa wonde caggal leydi mi ara mi bismonomo ɗo galle saabu no Amadou haaliri ni kam mi rafta hen koko haali ko kadi aussi koye ɓerde makko ƴetti ɗum ne woodi ene yiya ene manta ene fiɓa eyyi Ceerno Samassa kam garal mum ɗo tarikh jaggi sinno wiyeteno ko une première ko lacciri e kosam tan sa tottama lacciri e kosam kadi a andata hen ɗum woni ɗon heddi garal moƴƴo e wuuro ko nanta heewi ko mbimi nana e guure wiye Cheikh Oumar rewino ɗo ɓe gottinimo ɓe dokkimo ndiyam on barkene doga ha hande Cheikh Oumar ñallino ɗo ɓe mbaɗinimo teddugal on barkene ara hande waɗi moƴƴere ñukinte tan moƴƴo noon garal mum e wuuro garal mum ganduɗa e nokku ina wona sababu moƴƴere kala moƴƴere eɗen ñaagui tan garal makko ngal yo Allah wattu ɗum e gare moƴƴe ɗe yimɓe ganduɗa joni naftorto ha yawmal qiyamati. Je vous remercie. Tout d'abord, permettez-moi de rendre grâce à Dieu et à son prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, à nos défunts parents. Bon Dieu de nous avoir gratifié cette journée exceptionnelle, une journée mémorable. Donc, dans le calendrier musulman du département de Raneru ou de la commune de Raneru, avec l'arrivée de l'éminent religieux, Thierno Mohamedou Samassa, donc qui nous a gratifié d'une visite de courtoisie ici à la maison, à Raneru. Donc, c'est l'objet un peu de cette organisation, de cette cérémonie-là. Rendre grâce à Dieu d'avoir orienté Thierno Mohamedou Samassa, de par sa générosité, sa bonté, sa grandeur, sa dimension religieuse, d'être venu à Raneru, célébrer avec nous, ou vouloir faire avec nous cette journée, passer avec nous cette journée que je qualifie de mémorable. Donc il est venu, on l'a bien accueilli, toutes les populations du département de Raneru sont sorties, ils l'ont accueilli à bras ouverts. Thierno Mohamedou Samassa est rentré comblé de joie, heureux d'être venu pour la première fois à Raneru et de constater combien il est aimé dans cette ville-là, combien il est aimé dans ce département. Entre Mohamedou Samassa et moi-même, voilà, c'est le marabout, c'est le sering, comme on dit, et le talibé. Si on parle, voilà, Pulaar, Thierno et Almoudoum, voilà, je pense qu'on a duré un peu longtemps. Il me porte dans son cœur et il m'estime. Moi, je pense que je ne dors pas la nuit.
donc sans faire de lui mon oreiller. Ce qui fait que c'est avec un grand plaisir qu'on a accueilli cet érudit musulman, qui est voulu de partout. On souhaite sa présence de partout. Il a choisi Ranérou donc pour faire une sortie de cette dimension-là. Donc on se trouve honoré et en même temps une certaine dose de fierté également.